e dow leydi ndi woto yejjit ko annore Allah woni e makko. O wana ɓiɗɗo toɓɓere, o wana ɓiɗɗo maniyu mawɓe heɗiɓe jaafomi, o wana ɓiɗɗo ndiyam hono ko Qur'an wiyata ko falyanzur l'insan mimma khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min bayni sulbi wattara'ibi, walla ɗo Qur'an wiyata alam nakhluqukum min ma'in mahinin faja'alnahu fi qararin makinin ila qadrin ma'lumin. So tawi ɗiɗo ayeji ɗiɗi ko neɗɗo tagate hen, andu annabi Isa tagaka min ma'in mahinin walla mahinin walla ni e ma'in dafiqin. Andu kam annabi Isa tagaka e ɗum, te mo mbiɗa o ko bamma ko e ɗeɗo taga. Waddi ɗo woni fenande. Geɗal tataɓiwal fenande tataɓire nde mbiɗon wondene ko Isa ko kañum arti. Andu kati kala annabi mo Allah watno e dow leydi hade ko nelaɗo, jeygol waratambo sabu jeygol ko shaytan, te annabi shaytan ala e mum. Annabi ene wawi yolade, annabi ene wawi hirsede, annabi ene wawi helede, annabi ene wawi waɗede hunde fof, kono andu annabi mayata e jeygol. Hay annabi goto ala mo annabi mo Allah adduno e nder leydi walla e dow leydi ha jeygol wari ɗum, te an mo mbiɗa o ko bamma ko kural fetel wari ɗum. Waddi ɗo kati woni fenande kam o natti wonde Isa gadden goɗɗo. Ƴeew so tawi ko annabi tan garɗo ɗum kam jaɓama. So tawi noon ko Isa mo mbiɗon o ko kañum arti, andu kam ɗo kam firtima e ɗeɗo geɗe. Isa ala ɓiɗɗo, Isa wana toɓɓere maniyu, Isa annabi jeygol warata ɗum. Ɗeɗo geɗe kam firtima. Ceerno Dawuda Mbakke, fodde ko pirɗon ko e Qur'ana, piriran ponnoɗon kam firirde ɗum kay ko rewnude yimɓe lawol Allah, kono wana wiide kay oɗon cosa diine keso. Sababude jomum naati khalwa, shaytan homti ɗum. Shaytan homti annabaɓe saka neɗɗo jibinaɗo ɗo e nder leydi Sénégal ɗo. Shaytan homti waliyaɓe Allah, shaytan homti annabaɓe saka noon e ko ganduɗa ko darannoɗo weccital ko wurdi o waɗa khalwa muɗum, shaytan homti ɗum. Shaytan homti on ɗo ko hen geɗal gongal ngal fenande wonde nde hade mbiɗon wondene ko arti. Gande ko Qur'an gonɗon e hutorade. Qur'an mo kutortoɗon o ko kañum pirɗon e pular. Wadde deftere hesere ala arani, sabu so a wi deftere hesere ko haala kesa. Haala kesa ko annabi keso. Annabaɓe ɓe 124 annabi e 314 walla 15 walla 13 nelaɓe ɓe, kala hen goto nde wonno ari ko ene woni keso, kala hen goto wonko Allah totti ɗum ko hesɗi. Kala hen goto wonko Allah totti ɗum ko hesɗi. Jodi noon onon hade kon dañɓe annabi keso, annabi o foti addude koko hesɗi, kono kay wona Qur'an tawanoɗo oɗo mbiyonoɗon mbaɗamo falsifié, ittude Qur'an o e haala ka jomiraɗo subhanahu wa ta'ala haalno, walla ittude ɗum ɗo wonnoɗo mbiyonoɗon mbatta ɗum ɗo ganduɗa ɗo wonano. Ceerno Dawuda Mbakke, fenande sosane nde yo Allah ruttin on, rewna on e gongo. Qur'an mo pirɗon o e pular, yo Allah rokku on wawde famde ko Allah haali ko ɗon dewron Allah no foti ni rewrede. Sabu no nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nelande mi nani e haala ma mbiɗa wondene nde baba Ibrahima yehi e on saha annabi Yaquba ari, nde Yaquba yehi Yusufa ari, nde Yusuf yehi Musa ari. Ceerno Dawuda ɗum ɗo ko kecce woni, ko ɗum kecce andu ko Ibrahima tottano ko seeɗa hen ari e nder Qur'an. Ko heddi ko Ibrahima yaadi hen, yaadi kati e yonta Ibrahima. Andu ko annabi Musa tottano ko woni Tawrat, andu wondene ko seeɗa ari hen e Qur'an. Ko ɓuri ko hewde ko histoire uji Musa kalate e nder Qur'an, kono wona deftere Musa nde. Musa nde yahata nde yaadi hen. Annabi Daniel ko heɓno ko ɗum ne kati nde yewa yahata nde kankone o yaadi hen ko seeɗa ari hen e nder Qur'an. Nde Qur'an ari nde tongi geɗe maɓɓe fof waɗi ɗum résumé. Sa ƴeewi e ko wiyete ko awa'il, ko wayno alif lam mim walla sad walla qaf walla kafe sad walla taha walla nun, ɗeɗo geɗe fof wonko ɗe janginta
ngam ko tongode de jomiraɗo subhanahu wa ta'ala tongiri gandal mum ɗum addani firoɓe ɓe mbima wondene ko Allah andi ko woni ko muyade muɗum hen. Gadal ɗimmiwal ngal andu njuulu sujud e ruku addi ɗum tan ko nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Isa nde ari nde ala tawani ɗo njuulu sujud e ruku sujjude e rukƴude. Wadde so Isa arti ene sujjino on walla ne rukƴino on firti ko rewi e lawol Muhammadu. So rewi e lawol Muhammadu o selata lawol Muhammadu ngol, o selata diine Muhammadu o selata ko Muhammadu accuno ko ɗo nde wonno ko Muhammadu addi ko wana kañum tan wela e belaɗe mum wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wana kanko tan welete o fefindo ko wahyuji ɗi Allah jippini e makko. Joni noon an kam ceerno oɗo mo ganduɗa ko bamma garɗo o tan maayi kam no foti laabi Jibrilu jippi e makko. Annabi Isa yi Jibrilu hade bamma noon ko kañum woni Isa mbeɗe yiɗi jabtoɗami no foti laabi Jibrilu jippi e Isa hade Isa nawede dow asman. Mbeɗe yiɗi andude ɗum kalana kam ɗum hade aɗa namno annene aɗa namne. So tawi Isa arti mbele Jibrilu ma jippito e makko walla jippittako e makko ɗum kadi mbeɗe yiɗi namnadema ɗum, mbeɗe yiɗi ɗum andude. So tawi a jabimami ɗeɗo namne a joɗima a miccima ha no fewi, a miccima no foti laabi Jibrilu jippino e Isa. So Isa arti mbele ma Jibrilu jippo e makko e on saha ma en kaldu. Ceerno Dawuda Mbakke woto bonne min leñol. Ceerno Dawuda Mbakke woto ngaybine leñol ngol. Ko on fulɓe hay goto wawa on ittude wondede ko on fulɓe. Oɗon jogui gueɗal e pulago hay goto wawa on ittude oɗon jogui gueɗal e pulago. Kono diine Allah o gacce deeƴe gande Allah wana neɗɗo. Gande Allah diine makko o ko diine makko. Bawɗo kala yo rewru Allah no Allah wiiri ni yo rewre. Bawɗo kala yo jab caliɗo ko hakkude mum e jomum. Kono so tawi oɗon jogui hurum e ko gondon ko oɗon pasni ɗemgal moɗon ngal ha oɗon mbiya kala ɗemgal len foti julde e leñol mum foti ala ɗo sabu an garatande a wiyani Allah mbeɗa foti yaade aduna ala ko Allah wela adduma ɗo. So tawi ombo warma kadi a wiyata mbeɗa foti yaade an Allah ala ko Allah welete warma. Ɗum ɗon noon Allah belaɗo adduma ɗo wela ittuma ɗo on Allah a wawa wiide ombo foti ala kanko foti. Ko kanko kadi fondata ko foti ko o waɗa ɗum ko kanko woni hakmu ko kanko woni adlu. Ceerno Dawuda Mbakke ko ɗum ɗo joginomi ko mbeɗe jaaboma wondore maɗa nde dikkinoɗa sernaɓe nde min mi dikkimama mi jaɓi eɗen gonda e sarɗiyeji ɗiɗi ɗi mbinomi ɗi hoore vidéo o. Penale lelnaɗe ɗe wondede ko gonɗon ko wona gongo woni ko lelnanmami ko ɗo mbeɗe mofti goɗɗum inchallahu taala mbeɗe sabbi ha mi nanoya ko jaabiɗami e on saha mi jabtoma goɗɗum. Te jiɗmi tan kalden ko e dow gandal tan jiɗmi kalden. Kala ko eɗen kalden e dow gandal. Eyyi gandal noon ngal jiɗɗa fof kono tiɗo tan woto wi Allah wi sabu ana gonɗinani Allah a jaɓani Allah. Deftere maɗa nde gadduɗa nde koye gandal deftere maɗa nde jiɗmi wota haalde gandal Qur'an sabu Qur'an a jeeya ɗum. Qur'an a jaɓani ɗum, Qur'an a gonɗinani ɗum. Wadde wata haalanam Qur'an. Sernaɓe dikkotonoɓe maɓe walla jabotonoɓe maɓe ɓe kalanno koye kaka gonɗinani ko dañƴa no jeddirɗa ɗumen. Min noon kaldanmi maɗa koye koko gonɗinɗa te koko jeyɗa ko. So tawi koka jeeya ko ɗum wota haala hen haydara ndena tooña hade a yiɗa toñje te a yiɗa toñede. ɗum ɗon Qur'an ko Allah jeyi. Qur'an jippi koye nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jippaki e annabi Isa. Addu ko jippino koye Isa hade Isa arti mataw o artirani on ko jippinono koye makko kalden e ɗum. Ceerno Dawuda Mbakke Allah